Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe e Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde min bisimon e kelle gadande roɓe no jandeji aljuma sappo e jeegom lewru mai hitan uñaji ɗiɗi e nogas e joyi 2025 bisimilla mon e kelle gadande roɓe no jandeji puɗɗortoɗen ko jande guendira leydi Sénégal jande Le Soleil ɓe garti koye fin de la présence militaire française au port autonome de Dakar. Projet revient dans le giron du Sénégal. ɓe garti koye ɓen koninkoɓe leydi France tawetenoɓe toon to port autonome de Dakar gasi ha laaɓi hunde nde arti e juuɗe koninkoɓe leydi Sénégal e yiide jayde Le Soleil. Jayde Rewmi Quotidien ɓe garti koye haute cour de justice Dioyo to banggue wonande ɓen jagorɗe ganduɗa konnoɓe laamu Macky Sall ko ɓoyata ko ma nawta e yesso ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe ñawoje ɗe toon to haute cour de justice ɓe gandiri omo ganduɗa ko Moustapha Diop kam e Mansour Faye e yesso ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni commission d'instruction ɓe garti mabɓe keeɓi caggal nde ɓe keeɓi ko yiyete ko mandat de comparution mabɓe kamɓe wonanɓe jagorɗo kamɓe jagorɓe joyoɓe jayde l'évidence ɓe garti koye affaire 125 milliards ko yitno alhaali temedere e nogas e joyi milliards copreje men franc CFA woni ko tumirto hen omo ganduɗa ko honorable député maire de Agnam nde wayno kanko Farba Ngom e yiide jayde l'évidence. Farba Ngom gagne une bataille yoga e won Moussoul kono ganduɗa o heeɓi hen gagnade to banggue wonande lawol kanko honorable député Farba Ngom. Jayde direct news ɓe garti koye sappo e joyi mai hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati 1993 ko yitno noon e wargo maître Babacar Seye saabi jayde direct news arte quand Latif retracé le film de meurtre du sur commande kanko Abdou Latif Coulibaly ko yitno noon e nden ñalawma on sappo e joyi lewru mai hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati ko yitno noon e bargol maître Babacar Seye ɗum saabi kanko Abdou Latif Coulibaly wartini yiide wonande ɗum ɗo ko ɗum juuɗe walla ko yamirode umorinde to dow jande direct news arti e tariki to banggue wonande on ñalawma kolliɗo wonande ko yiyete ko fitina kono kadi e wargo mo ganduɗa ko maître Babacar Seye. Jayde L'As Quotidien les 5 majeurs passent à partir de lundi Dioyo e ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗe rewraɓe to ko yiyete ko haute cour de justice ñande altine garo ko nden tigui wonata ko fuɗɗoto to banggue wonande ñawoje mabɓe yesso haute cour de justice jeeya hen omo ganduɗa ko Moustapha Diop Sophie Gladima omo ganduɗa ko Ismaïla Madior Fall Mansour Faye e omo ganduɗa ko Moustapha Diop. Jayde Point Actu ɓe garti koye entre adhésion France et silence calculé ɓe garti koye on dialogue national to banggue wonande notugol alliance démocratique Pencco no Moussa Tine holliti wonande pargol to banggue notoyade gon noddago LD wondude e ɓen ɓe ganduɗa ko soppi Sénégal mo Tafsir Thioye kañumen wayno jaaɓi notugol ko noonne oɓe ganduɗa ko AFP kañumenne kolliti wonande ma noto gon noddago go dialogue national ɓe garti ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni FDR mo Halifa Babacar Sall Idrissa Seck Amadou Ba kamɓe PDS ha joni enen jokki ha joni deƴƴere beele ma noto walla ala saabi landa Pastef holliti wonande holliti tan ko yete ko to banggue démocratie ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni neɗɗankagal dawriyankoɓe ngal leydi Sénégal yiide jayde Point Actu kono ɓe garti El Malick Ndiaye gardiɗo suudu sardiji leydi Sénégal natgol makko ardugol on assemblée nationale to banggue wonande pellite to banggue sappisade kame yuɓɓino hani ƴewtade kuule kame dosɗe des assemblée nationale saabi jayde Point Actu holliti wonande l'architecte d'une assemblée en mutation to banggue waylo toon to bowal guendire leydi Sénégal. Jayde Tribune Quotidien ɓe garti koye juge Ibrahima Hamidou Dème gartude yiide on a combattu une justice instrumentalisée, elle est maintenant ridiculisée. ɓe garti koye gaccirgol mo ganduɗa ko Azoura Fall caggal nde rewra wonande wona karɗo cellal to banggue hakkille saabi kanko Ibrahima Hamidou Dème holliti mette makko kono kadi junggo ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe jaggue mawɗe nattuɓe e laabiɗo e nder leydi Sénégal caggal nde o yani ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat en kono ɓe garti kamɓe Tribune Quotidien e Dibi Hausa avec la viande du sa ɓe garti ko e ɓen ɓe ganduɗa ko golloɓe e ɓen kañumen goni Tangana kamɓe maygaji ɗi nattingol hen jeygu tebbuji tawi ko ulluɗi yiide jayde Tribune jayde Libération procureur général ko kañum tottiri yamirore division des investigations criminelles Dioyo ɓe ganduɗa ko kañumen dewra e ndin leydi ndi ganduɗa ko ɗum tigui woni suudu ñawirdu ndu Guédiawaye kamɓe Pikine ko yitno noon to banggue wonande alhaali leydi Dioyo ene jogori
huccide e yeso ñawoɓe ɓe jayde l'observateur ɓe garti koye dans le secret des mandats de comparution omo ganduɗa ko kay tigui woni ndey Sali Diop Dieng ma noto ñande nogas e ñande sappo e jeenayyi lewru ma rewaten ko Moustapha Diop ñande nogas e ɗiɗi lewru mai Mansour Faye le 26 mai yeso haute cour de justice ɓe garti kamɓe l'observateur ɓen ɓe ganduɗa ko hawsiyankoɓe yeyoɓe tebbuji ulluɗi e maygaji mumen ɓe garti on mo ganduɗa ko kay tigui woni Kader Aboubacar e omo ganduɗa ko kay tigui woni Issa Abibou ɓen nangaɓe ene jeeya ɗin tebbuji ulluɗi e maygaji mumen toon to Médina Les Échos ɓe garti koye El Malick Ndiaye annonce l'achat de véhicules au député El Malick Ndiaye gardiɗo suudu sardiyeji leydi Sénégal holliti ko ɓoyata ko adi kamɓe sardiyankoɓe eɓe jaa foftere mabɓe vacances mabɓe goto mabɓe kala heppa ko yete ko autoji mumen e yiide jayde Les Échos la commission d'instruction entre en jeu oɗo altine paɗo ma ɓen ɓe ganduɗa ko jogorɓe notade yesso haute cour de justice ma golle ɗe puɗo e yiide jayde les Échos jayde Sud Quotidien ɓe garti koye commercialisation des noix d'anacarde à Ziguinchor saabi waɗande fitino to banggue on campagne jeygol des noix d'anacarde ɓe yiide jayde Sud Quotidien jayde Vox Populi ɓe garti koye Sentif kay waɗi enregistré ko abbi e temedde jeenayyi e nogas e jeetati to banggue wonande déclaration opérationnel suspect yiide jayde Vox Populi Barthélémy Dias ɓe garti to banggue jaltal mum e dawrugol kono kadi janggo wonande dawrugol Barthélémy Dias e yiide jayde Vox Populi jayde Le Quotidien ɓe garti koye blanchissement d'argent en 2024 soupçon en os à la Sentif ɓe garti koye Sentif ko kañumen mbaɗi enregistré ko abbi e temedde jeenayyi e nogas e jeetati déclaration tawi noon ko opérationnel suspect taw ɓe mbaɗi ko yete ko rapport aji toon to pôle judiciaire financier ko abbi e capanɗe nayyi e jeetati rapport e juuɗe pôle judiciaire financier e yiide jayde Le Quotidien ɓe garti kamɓe Le Quotidien e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni Azoura Fall keɓɗo wellitade caggal nde on mo ganduɗa ko joguiɗo ñawore nde holliti wonande raafi hakkille mo ganduɗa ana rewre ɗum kanko Azoura Fall e yiide jayde Le Quotidien bandiraɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV ɗum woni komin noɓinnomo woni kelle gadande roɓendo jayde jeeyi subaka hande o addi men ko altinde paɗo so hawre welede Allah.